assalamu alaikum mon bandiraɓe amtuɓe yebde Ayawo Pini TV on calminama moni kala e inde mum e yettode mum caggal yettude Allah noon ko julde Muhammadu sallallahu alaihi wasallam en jetti nene en e baba en jetti dendagal fulɓe foof oɗon mbiye kadi en garti kadi e yewtere men mawde nde wonde fayida nde hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Pini TV hande noon muɗa addi gorko pullo jontaɗo on wiyete ko Hajjel gorko mo Daara Jolof gorko mo Jolof nde wonno ko mbinomi on tan comédie show ko comédie mo gandu ko émission mo ganduɗa ko kala ko fate théâtre tan min ko hen dillanmi ala fof ko jaranani mi ne jaranimi taccude laabi ne jaranimi taccude frontiére aji ngam tan addude ɗo comédien ji bandiraɓe ɓe jiya ɗum Hajjel mi salminima salminima Aissa mi salmini dendagal yeɓoɓe Ayawo Pini TV mi salmini dendagal pulago mi salmini dendagal kadi nanowo ɗemgal ngal hayso wona pullo en calmini ɗum en juurima ɗum guila wonɓe nder leydi men Sénégal ha caggal leydi ha kala ɗo wiye pullo wawi wonde en calmini ɗum en juurima ɗum eyyi on woni Hajjel gorko mo Daara Jolof Hajjel a ari e nder Pini TV kadi mo wima bisimilla ma a ari kadi to jiɗaɗa yiyede a ari kadi eto korsineɗa a ari kadi to jiɗaɗa Hajjel ka mogiyanke holko mbatta e mum jarama Aissa il faut mi salmin kadi hono mawnam guiɗam Abou Samba Diop ko neɗɗo mbo belami e gurdam mo kadi ko neɗɗo mo keɗotomi ande men ma yetto noon saabu sababam gargol ɗo ko an wadde men ma yetto no fewi men ma torono Allah jaam e kisal meɗo wilti kadi e dendagal addu miijo Pini TV ha ɓe darni ɗum min noon ko Hajjel Sow mbitemi komi pullo Jolof naajo pullo gaynako jawɗo kadi naata e mogo goppuɗo gaynaka mum naati e mogo mi naati e mogo guila 1996 to leydi Gambie nden Gambie heeɓi télé biteɗo GRTS ko toon puɗɗi wadde mogo e ɗemgal wolof après noon gartumi haɗa andi fulɓe aynoɓe gona deƴɓe ko ɗum saabidi gartumi nde 2001 hawri noon hanti radio Ferlo FM 2005 mi udditi ha 2007 noon nanmi radio Ferlo radio communautaire gonɗo Daara Jolof ko nden noon radio wiyete ko Ferlo FM 94.0 la waadi laccere ɓirɗam ko ɗon noon nden noon min cosi troupe mbo min goni o hannde woni troupe ADIT woni association pour le développement intégré et durable ɓen heɓe fedde mawde daride wande radio ji des radio communautaire e nder département Linguére waɗi unité Liccére waɗi radio mana waɗi kadi troupe Ferlo waɗi gueɗe kewɗe sen limti juutat e nder émission he wadde ko on troupe ko hen gonmi ko min woni bindowo kala ko fati e mogoji e nder on troupe saabi no min mbaɗi ɗum noon ɓurno won mette amen foof ko sukaɓe leñol men kirto hakkantine walla gotto hakkantine ina jeeɓa goɗɗum ko wona pular kiram minen yo min daro min eto wat sensibilise yimɓe amen min kalda yimɓe amen gam wadde mogo kadi ko ɗum guesa jaajbo saabu ko doge kewɗe goni nder ma en hen garoy doge ɗen no ɗi darori e hono wayi ɗum ɗon foof so namde gari ma hen jaabo inchallah joni an e nder radio ko émission joguiɗa to no ko émission mogo mbeɗa jogui émission ngaji tati e nder radio mbeɗa jogui émission mbiteɗo Andu Iwdima on émission ɓuurimi yiɗ on mi yahate guure mi waɗa wittoji nde go wuuro hoɗi e ɓe honoɓe koɗirnoɗo walla witto e neɗɗo dal walla e nokkere walla e diine walla e kala ko ɗum wawi wonde mbeɗa jogui émission dimanche jaam sawi beleɗe eɗen gandi Daara Jolof dimanche Sénégal foof arat Afrique foof kadi arat te noon ina weeli so radio woni ɗon dimanche mbaɗen feere nanguen heure uji meɗen ɗi taw kala garɗo Daara Jolof ma andu pulago nan Daara Jolof radio pulago nan Daara Jolof mbiɗa toon jogui émission animation kala jimo mi adda mi fawa mbiɗa jogui noon émission jalnika ɗum ko aljuma jaam à partir de 22 heures ha 0 heure tindi mbaɗa mbawkoma eyyi mi waɗa ɗon nde wonno muɗo anduma no fewi eyyi caggal nde gummiɗen e émission ngaji ɗi hol mogoji mbaɗɗa théâtre uji mi waɗi mogoji kewɗi won hen ɓurɗi waɗ marqué meɗa wawi haalde meɗa yetta noon kadi hen seeɗa tan meɗa yetta noon won mbiɓam Ousmane Sow kam ardi troupe o e sukaɓe garduɗi Ousmane Sow mi salminimo de passage gorko pullo moƴƴo e Teneka e Kalidou minen gardi bon min iɗi waɗ mogo fof ko fati e jangde sukaɓe addateɓe gadda e galle joni taw an aɗa risi janan gadda baɗiguel ma e galle he debbo o no lomma ɗum iɗimi wadde e mogo
kono min garti ga aɗa nokku fof e kon wuuri mogoji amen ga ɓuri faatude koye dewle koye kotki koye findinde koye jannginde koye sensibilisation ji tan eyyi ko ɗum tan min ɓuri yaaru ɗin mogoji min mbaɗi hen pilmaɗi waɗi hen ganduɗa koye son uji hewɓe noon so jeeɓi ma mbi howoni hajjel kono ko galel soɓe gandanimi holno galel so galel so e jiina on mogo kam ala ɗum yahaña nder leydi he kala ko garɗa yimɓe ne keɗo galel e jiina wadde min woni galel eyyo o andir on ɗon film eyyi joni garten kadi e concept émission o saabu mi haalni on oɗo émission ko émission jalni ko nde wonno kala garɗo ɗo jinmi ko jalna bandiraɓe ko ɗum émission o tafira nde wonno aɗen stress o ne heewi ha yimɓeɓe joni mo kalduɗa fof ɓerde mum welani ko ɓuuri hen hewde ko joni an holko gandanɗa hande bandiraɓe tan ko wawi weltindeɓe haɗanni wimo si mawɗo diwi yani duɗal homo heddori diwal en gaddat diwal gongal ngal joni kollen wajiɓe e bandiraɓe yeɓoɓe ɓe mbawa weltade joni inchallah eyyi wadde bandiraɓe yeɓoɓe aya o Pini TV wadde ƴeewen galel holko addi kañum e équipe mum joni daren ɗum onon neɗɗo yaa banque tan guila subaka ha joni so tottoto wonde ko nden barke rasulullah kono woni gonga tan gayna somin jeeyi kalisa mo ari tan ha tumani maysama maysama joggo jotto mi yoɗi quoi mais noon yiiɗo koɗo debbo goɗɗo patɗo ɗum kam laabi sapanɗe jeenayi e jeenayi hayso se ko ni o wi ɓernde ɗum haqqi mi yowta ɓurti quoi so nani kam noon waɗa komi ñoattude kaw haɗa weltide an a weytide mi weyti kay circulation rek foti yaw yahdaral kay circulation rek to waɗan ni circulation a welani nen noon kaw hande mi yi bonde accident ɗum jimi daɗi accident hommayi noon waɗi wonmani 1 million mbiɗa e waɗa tiri 500 mille o jinne ƴettima jinne koto debbo goto dal wiyon waɗa ɗum taxi rek ƴetti 800 mille kalisam noon yahay 800 mille 800 mille am kaaliɗo mi tottuma ka ala ka darmol ma ko debbo ka darmol ma ko debbo ka wat seese ka waɗulu ka ɗum haalis rek ka waɗulu ɗum accam het kaaliɗo ka on ko jinni wat lay on ko jinni a hettantumi noon kaalisam woni nawma laakare joni jiiyam laakare ka on ko jinni mima so woni jinni noon hono mbaɗɗa hanawi kaalisam kam ƴetti haalis o kaaliɗo hay kam ɗum wawi hollude yitere mbiɗa andi wuro mum kalnan mami noon mi yiyatto mi waɗa ɗum lo mballade haɗa haala haɗa weewi hajjino waɗi ɗo meɗa soke kono kaalisam on ko jinni kaw gueɗe ɗiɗi noon kalnan mami kollami ɗum mi waɗa ɗum heɓa kaalisam korɗami ɗum hollo an kam mi waɗama an mi waɗama an ala ka a nani de han kam ɗum wawi hollo jahen yaw tu hande mi yiide woto yaltude boom seeɗa woɗo ñaami affaire o ɓe wi fii boom jahen yaw ko ɗo woni galle salamu aleykum aleykum salam amodi an ga am ƴetti 800 mille am kalisam ko an ƴetta ka woto waɗ ɗoni de acceta kalisam ko an ƴettima ko haala aminen cukalel tokosel pongel ni tan jaaha hangel foso a ƴetta kalise ngel min cikkiɗa kalisama ko noon wawi yaha ay tawi haga min ɓuurma haage laaɓi capanɗe jeenayi e jeenayi kalis ono sa yawno ɗo kirsanmani gudduma ɓuɓɓuma hakkude galle ma kawan wat seese an ko ɗum ko woni amata wona ɗum ko haalis tan sa yiɗi mi hokkuma ko ɓuri ɗum sa okkan accam sa okkan nomi a yiyata haɗa foso cugla tan ƴetta kalisam ɓe okkami ko ɓuri ɗum an ka wawi okkalis kaw wona ka kalɗo happadda hokkatmi haala ha konngol ko jabbolo yaade min guel hokkamen seeɗa mi yewta e kawma no wawi wonde ka mbiɗa enen gardi haal tan ala probléme kaw yowno haalis o aduna ko seese jahata an hande ne wuli de te ni ngarduɗa hene wuli a seese debba yeew jaggo jungo ma mi hollatma heɗo joni haɗa nin mbaɗɗa an yende suudu ɓoftoɗa seeɗa ana resa aɗa yiɗi ɗon min ƴewam tan mi resaka de ka wona ɗum lay ɗum ɗende ka
an har bon so wana ɗum lay ɗum yo an a neaki de o kay neaki an kam aɗa jogi ɗum waɗma welma welma yewno joni noon hannde jini jehen nder suudu on komi haala ɗum yara boisson ka wana ɗum lay ɗum en de lama mbini heɓa huɓɓude mamo masmo on fuɗɗirɗa boye 800 o tottitake an on foti mbinoɗa 800 000 tottum yo wen haalis o hoto heddi ko min mo addu min mo mi addu kalis yadunoyam galle yadunoyama galle yadunoyam kalis am galle joni aɗa gujjini lippidation wulloɗa ndiyam ma ñaama poftoɗa seeɗa ɓosanma ɓanndu ma waɗanma massage aɗa yiɗi an wona o 800 000 poɗɗa ñaama a welti ɗanima ɓuuɓi dañe tuubam andi junngo ma mi montorama wari ko ummade ande mi reglan mo ha mbuyo cot billahi yo ɓernde ma ɓuuɓi komi ñalawo noon bismilla ma an kam haƴƴel ɗum ko an ayi de vraiment a waɗi kam jalede an haƴƴel an ya aɗa woni mbaroɗi gafɗa aɗa woni ullude an hannde a hersini kam de la ilaha illallah haƴƴel an ko mbaɗɗa ko holno mbawirɗa ɗum aysa debbo wawi gorko a ɗum kay laaɓi cer ko debbo wawi gorko surtout noon kadi debbo pulɗo so jaggi gorko tan o heɓat ko yiɗi ko kono fof ko baɗam to ñim saabu kam yahi galle to so yahan toon ɗum heɓata est ce que wona ko heɓma ko ɗum heeɓi baɗe min daɗi baɗam kay min kadi jotti yimi to baɗam yahani toon joni noon ani suka debbo holto battini ɗon bon min jahi nder suudu tan toon tan min battini mais ala pertement noon bandiraɓe vraiment min kam mi ronki nangude hooram saabu oɗo min ko bettuɗo kam no feewi min nde o yahata nde mbimi mata ko oɗo so yeehi hande jaam ñallata saka waala o arti tan o wi suka debbo o jehen nder suudu kono an kam vraiment ɗum wiyete e peeje debbo nde wonno debbo kala ko so ɓe mbi so no wirete soyata hono wiyete debbo so yiɗi hunde soyata effectivement ko gonga ne wonno on yi oɗo suka debbo ko waɗi ko oɗon gandi peeje debbo mbawɗo rentade fof yo rento peeje debbo Aïssa heɓe ganda ko woni konngol debbo aɗa debbo so arima debbate ma andi poto waɗa ni londe debbo ya less ɗum woni inde mon debba ko toon debbo ummi toon konngol debbo immi so a jaggi min kam mi debbe mumen min pottine ko min debbe waɗa tagi caggal nde debbuɗa nde holko mbawɗa addande ɓe goɗɗum ko wawi jalnude e bandiraɓe ko wayno tinnol walla darol walla hunde tan ko guurɗa haɗa andi rawane doganoma reedu wi coftugel memama ko toon ɓuurmi wawde walla yalla hen waɗa haɗa andi fulɓe jolof witeɓe bisnaɓe ala mi andaɓe a nanataɓe mi nantaɓe tomi gona e jolof ko minen min ko hen jeeyami ɗum taki idirumi hooram quoi d' accord joni noon de tali Louga o fewde faade Linguére hedde 1982 ndeysan nden min jibina ay nden min ko nden jaami makka joni noon ɓe deppari Louga tan heɓe ɗiɓa leɗɗe hanti sinuwaji noon gonɗo hen ko sañca o sinuwaji gonɗo hen e seyraɓe andi enen koreji men kewani ɗum gollade quoi eɓe ɗiɓa leɗɗe tan ha ɓe gaari hedde wuuro woto no hakkude ɓuulal e Thiamen Kadior wuuro bisnaɓe mangga wiyetego Lumbol Duuki joni noon gorko o daw duggere tan arti tawi leɗɗe ɗe mbaɗa peinture boɗe tan wi nayɓe haɗa minen inɗe amen nayɓe en jiina en ko ɗum woni inɗe amen ɗum woni inɗe amen minen inɗe cosaan ɗe min jaggi wi nayɓe an kam ɗe leɗɗe poppa ƴiƴam kam e kewi ɗo ko ƴiƴam poppa e min de min jooɗiɗo ñalama heta ha oto yalta tan baɗngal ñiiƴ mawɗe ari ɗo he ngal leɓɓe leɗɗe ha ngal ɓaadi ɗo peinture ɗo mbino yo worgo egga ɗo tan wi barke nelaɗo Allah meɗani tami ñawna wari tubaka kono ngo yi e gañ guri ɗe yan foof tan weeɗi han tali rew yo tali rew la akar ladde kono wona wuram he kay yimɓe kaali tan kori yahinode koreji mum fof wi kañum jangga ko baraw Touba sinuwaji o yeehi tan o ƴeewi sawru mum helliru aɗa andi kelli fuɗuru ndu jiida e catal ngal tiiɗi ani fuɗ noon ɗo e leydi ndun ɓuuri tiiɗ o ƴeewi sawru mum fuɗuru tan o fewni o haano wojji joyi jooɗi tan ha ɓen pini janggom hen ɓe dawti
nde ɓe dawri noon ha ɓaadi wuro ngo girr heɓ liɓle tan o wi jeen nolle naib hoɗo wuuri woni ngare ga ngare ƴeewen mbarda hem han sinwa ari tan tawi mawɗo sañde onon séréer wona technicien men o Samba Diop salmini ɗum ha paari tan wi ɗum eyyi gamma onon ngal caasi yegal ɓalyal ngal ɗe leɗɗam ɗe ganduɗa ɗo tanam ubba ɗo babam ubba tan on mbawa rewnude goddom on o laakara ladde on wiɗi mais ɗum ɗo ko laawol waɗi ɗum ko luwa leydi ndi waɗi ɗum an wuuro makko ɗum ko baaje huuɗo tan il faut tokoɗa tan wi mimi layditama boom ay o yan mbaɗa wandu yani sukkere o yan laydani sinwa o o yaɓɓi tan o toɓɓi sinwa to séréer o noon haalani sinwa o e français wi ɗum sa renaki waaji o lappuma par ce que waaji o hoore nde heewani bisnajo dal ara ɓaɗi sinwa he a wawa sokkoye gordon ma o ladde sinwa o kam muñ simmo sigiren moom ƴetti kosgal gotal homo tegi dow ote gongal ngal homo yaɓɓe leydi quoi bisnajo ƴeeri sawru ndu ƴeeri doole mum fof wi o lappa sinwa tan sinwa wosti ɗum tan sinwa o waɗi yaaj moɓ koyɗe ɗiɗɗo bisnajo arin hippe leydi o waɗi ɗum ga gongal o sirte leydi ala o fetta ɗum ga pettal hoore nde sirte leydi woni 30 métres bisnajo dal immi dogi tan haare luggere sukkude leɗɗe cukkude o naate less lekki o leli tawi ɗo noon wuuli ko a yogga haɓoy woni guite mum tan o yi wandu dow lekki to tan o wi sinoma hakka tan joomami bakkat billahi wallahi mi ñawlatno yaɗa fewnu gorɗo ma min fi jannata hajjel an wona neɗɗo mbira noon joni nde o sowni wandu sikki sinoma o woni dow lekki to o wi sinoma waddana ala dendira wona min fijiratnom ta min kam ko ñawlatnoɗom ta hakka tan joomami gaaji tonom woyi he kam yo joni noon o wi sinwa o won mi wona denɗe o sikka o waɗa noon sinwa anna gaajare quoi o sinwa ala dendiragal kañum arduno mutaka dendiragal aɗa ko woni min hankkadi mi natti wawde bandiraɓe Allah jarama on jarama wondire bandiraɓe wadde mi yetti bandiraɓe foof mi yetti Pindi TV mbeɗa toro yo Allah yanir yeeso mi yetti kadi dendagal dilloɓe e mogo sabu mi wi noon mogo wona ko weeɓi waɗi ko jalnika hande noon ɓuuri ko hen muus mbaɗo jalnika tan wiyeten wawi mogo jalnika e mogo no woɗɗodiri ko par ce que ne waɗi façon ngaji ha heewi nder ɗi ganduɗa sifaji ɗi ganduɗa heɗi ceerti sabu ko mbatten koɗo joni comédie tan wona mogo ko comédie jalna yimɓe kolla yimɓe wadde kadi so tawi perguite jeeyama e nder émission he ya fo e ɗaɓɓama saabu leñol men wona beɓgol waɗani kala ko mbaɗɗa ma neɗɗo addoye diine walla addoye aada walla addoye kotki mum ganden noon aduna o komo jaahowo sen jaɓani yaadude aduna he en tardat aduna yaaha woppa en wadde alay saago noon ɗum ɗo si woodi mogiyankoɓe goodi alay saago en calaki noon neɗɗo waɗen corrigé neɗɗo salaki en calaki neɗɗo waɗen critique kono yo taw ina fawi e kañum ina andi ko watte ko ɗum noon mi yetti dendagal bandiraɓe mi yetti kadi jaatigam ɗo Saydou Wouwa ko sehlam ko galle mum goni mi yetti kadi sukaɓe ɓe garduɓe ɓe suudannomi joni woni Kalidou kam woni baaɗam o e Teneka mi yettiɓe no fewi mi yettima an mi yetti dendagal gollotoɓe ɗo ha lawol gongol inchallah mi wiya on tan zul zegere wegere mun sulla ɗum fof ha joni a parat taw min kam hande mi natti wawde jalede mbi wuɓɓe rin wawi wara sammunde aɗani sammunde kono miijo accata wallahi Allah eyyi luɓade mbabba kadi ustude noppi fotanima hen taw nawtu tan mbabba janana guila joom a jarama Allah jarama a jarama sehilam ko ɗum ponnomi e ma par ce que ka neɗɗo moƴƴo ko ni gondunoɗen ka neɗɗo moƴƴo kadi mbimami inchallahu rabbi mami adde ɗo e plateau comédie show nde wonno ko sohla ko aɗa wawi ɗum machallah yo Allah suure Allah woppuma ɗo an andi ko jiɗɗa yo Allah waɗane ɗum eɗen mbiya bandiraɓe so tawi hon ko jiiɗon ɗo ko henanaki on oɗon jarlo oɗon jaafo gandon koye neɗɗo timmani en jetti wonɓe karallagal ngal Samba Diop e équipe mum Amadou Touré Kumbis Makeup onon fof oɗon mbiye Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so jeyɗo ñaawi e goɗɗo numéro comédie show on jarama